assalamu alaykum wa rahmatullah musibe jube mi salmini on mi landi kertay woni hidon e jam nokko kala ka wawdo woni do menen hikko rambe leydi lagine ga ha hewti katto funde kala ko alfamu labe meden e jam alhamdulillahi rabbil alamin haray ko banginangol on tum hande haray labe ko o ngalawdo woni ko finidi ko o ngalawdo woni ko labe finidi hande tawata ko galle musibe meden wombe katto funde kala ko alfamu labe do soferbe wambe ka quartier Puntung setter Njolu haray non dum kaka woddondira e galle directeur radio ZPP FM Fouta bebe jentoto den compité mun do dum ko Cherno Mohamadou Wouri Salam Bande Abadjada nido tanjini no gasa ko galleji didi wonata hakkunde mabbe ma hara ko galle gote wonata hakkunde mabbe woni ko di bandiji do hewtuno e 2h jemma yawtudo do wondude e jogaji tiidudi wondude e otoje wondude e motoji dum don fo be hewduno ton be wadi bagama molanaado be adi be ataki Carrefour jidin fo tay goddo natata yaltata be nangi fellugol awa ha kambe bandiji din be nati ka der galle ton be felli sukabe dido biddo jongalle on e keynirawo jongalle on biddo jongalle on en tout cas goddo mabbe fella ka sengo dow en endu kurangal nati oya fella ka bobbi ben don fow dogina ko buri e yawde ka laptane mawdo labbe ha ko men sakirto humpita do haray ben don lajal mabbe wonal ko huubi awa kono non be yaduno e kalisi buyi humpita gon holli 80 millions francs guiné humpita gon hollude 120 millions francs guiné awa be attino don kanyun kadi o pistolet mo yiwdon do pistolet jogido dole jogido kure molanaade tippude e ndum moto do mo taxi moto ben jokkuno ha paniki ukki e diide rendiyan o lebi moto non don o dogi be wal mo nangude kono moto non kanyun woni ko nanga awa haray be naati kan der chambre jongalle on ka sonnaaje mabbe go woni ton be visite armoire be fusi valise je kon ton fo be lanki be lanki vitre je dambu gangal be eti ha be hetti be kalis ko be falano hettude der ton kon awa be dogi be yalti laati hay goto ha kon sakirata humpitaade ko haray hay goto wonal ko fawa jongo haray en nani dum kanyum gadi e compite radio ZPP FM Fouta ha hewti radio Espace Fouta awa haray ko dum do woni ko feddi o jemma yawtudo do katto funde karam ko alfamu labe haray ko dum min yomi hewtinan on odo information do on salminama nako kala ka wado wonirde assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.